pullo ummodo pulla fota pullo ummodo pulla ummodo Sénégal fulɓe ndendinen pulla ummodo fuɗa Mauritanie ndentinen arpotten jawjire mon bandiraɓe fulɓe tawe kawri ɗo ko Farba kalum Farba ɗo ko Joni Ba salminama Farba mbaɗɗa aɗa selli basabaru mbaɗɗa e tampe jettiyam mawɗum ni yettere Allah mawɗum machallah jambola mawɗum ni hamdulillah so neɗɗo are galle pullo tawi ɗon gorko gawlo on galle ko ɗamin en heɓde ɗon ko inchallah min keɓɗum ɗum noon ko yeeɓiyankoɓe Ɓiɗi TV e émission men émission arpotten hande arno ɗo to garɗen ɗo Farba ɗo de min gon ɗo koye laamoɓe dowlo Sénégal ɗo wiyete Dakar ɗon legal ne wiye Fadia minen de ɗo min potata e galle Boubacar Hammadou Koyre ɗo galle Joni Ba la classe ko ɗo taw yimɓe janggo nane makko nde président Oumar Bongo e président Ablaye Wade mbaddetamo jab to moon fof no yiiɗi fodde mo nawa bango nden joɗenen fof hen joɗaki ɗo en ayi nde wonno naggue malague piggal gaji ma e nguurum waɗa hew kabalde neɗɗo lamɗo so tawi jibinama ñande lamɗo jibinta hay goto jibintaki ñande président jibinta hay goto jibintaki ko noon aduna o wayi chaque siècle à sa promotion hitande fof no jogui jontaɗo jibinteɗo hitande hikka nde koye laamu président Macky Sall est ce que onne andimo Macky Amadou Abdoul Malick Diagraf on ɓuuri andudemo on ɓuuri wonde sigil makko ayi neɗɗo no mbimami nane ni kanko on saaha kala lamɗo gonɗo e nder aduna he on saaha on gonata sigilade ko wonde ko Allah waɗi ɗum hankkadi aɗa andi ko Allah waɗi ha paari goɗɗo wawa wiide on saaha mana bidoroɗo waɗi ɗum ko Allah ɗum ɗo ko Allah waɗi ha paari kala président gonɗo e Afrique on saaha on jottodir saɗa wela saɗa metta ko Allah waɗi ɗum ha paari wona Yaya Ngom wona Rumi Sall waɗi wadde alay saago so arpotten are makko ne foti arde fottude e makko arpotten so ari on saaha tawamo ɗo kadi ma taw min ɗo henne ɗum noon bisimilla men e makko bisimilla moon on saaha e Boubacar Hammadou Koyne min jiyamo joni saabu hande noon o ñanti ko ñantugal safalɓe ay wona ɗum tagui mbidemo noon kanko on saaha hande a arat gayni o wayni janggo nde wonno ko pour tout le monde way kono doñoni ɗo wela fof eyyi wondi ko Afrique so tawi neɗɗo ɓornima wutte Afrique alay saago on saaha mawno garɗa cikkama taw ɗum tawɗa ɗum kadi banggue goɗɗo taw wutte ɓorni neɗɗo ko wutte Afrique ɓorni on wutte Afrique mo ɓorni noon wona no jiɗi no garduɗa fof tawrama ɗum wadde hande min tawi gorko pullo way kono bisimilla moon bisimilla moon ɗon ɗo Maroc ɗo walla Arabie Saoudite ɗo bisimilla moon kadi armi no mbimami ni ko jontaɗo mi haalni mbimami lamɗo kangaɗo no woodi galo kangaɗo no woodi o ko lamɗo kangaɗo kala waɗi yimɓe defte hen o galo ko noon kono jontaɗo kangaɗo ala jontaɗo jibintan gaɗo jibinani fof ɓinde bam kono jibinten won kala ɗi ko banki eyyi o ko jontaɗo kiɗɗo kadi bisimilla moon tugjam mbani ami maɗen min tawi ko ello kon wonɓe yaade koye lawol gonɗon nomin tawri on ni min gari hamin betti on saabu émission kadi way noon alay saago bette ɗon ɗum noon joni o payene gorko pullo ƴewon holno joɗori namdoɗen mo ko mbiɗa ko so tawi nene makko ha joni walla ko hankkadi koko yeehi lawol muɗum joni ma yeeɓiyen ko Ɓiɗi TV gandu ɗum inchallah rabbi merci beaucoup ɗum noon yeeɓiyankoɓe Ɓiɗi TV ala ɗo yaano artiɗo wonno kaldanoɗen joni ko gorko gawlo jontaɗo kadi gandaɗo Farba Yaya Ngom konko tigui kaldannoɗen ɗum noon joni o noon en gaari gorko pullo eɗen kuccidiri e makko on sakki simis karoje waɗi wutte makko baaha joɗɗo noon ko Yaya Ngom wi joni ko kala saaha holɗo yaltirta hande ko ɗo tigui woni ɗo yaltire bandiraɓeɓe ɗum noon joni ba joni la classe jaam hirema hiire jaam madame Diop wona jaam ɓolo woni to gonɗa mawɗo yettere Allah alhamdulillah ɗum noon ko Ɓiɗi TV arno ɗo ko émission men émission arpotten ne fotta e neɗɗo kala mi sikku noon so tawi kadi o ari o fotte joni ba o waɗi ko hani bandiraɓe kadi pindinaɓe foof ne calminma kadi ne ñagolma moƴƴere Allah kadi yiide kadi golle ma ila hanki wona joni ɗe mbaɗata kala saaha e wuuro ngo ɗe mbaɗata e dente men kala
ko ɓen tigi gummino hannde ɗon ɗo galleji mumen arde ɗo fottude ma ɗo e galle ma feeƴa namdadema eɗen nganndi noon namdade so tawi a wi aɗa namdo joni ba ko wonno gila ko ɓooyi ha hannde émission ngaji joyi wawa gaynude ɗum kono ko meftande seeɗa tan namdade joni ba a wayri nanede holto gonnoɗa madame Diop ruggi mbiɗen ɗo mbiɗe selli mbiɗa yetta Allah mi waɗɗani leydi ndi no feewi mbiɗen nder leydi he mbiɗe welti mbiɗa wonde banda men e sehlabam wayino sahaɗe ɗo ɓoyani noon mi sellani no feewi mi hinɗo France safroyade kono Allah waɗi hen sutura mi arti mbiɗen ɗo ndeysan ɗum noon yo Allah ɓeydu cellal ngal kadi waɓe no ma kam jurde balɗe mumen ne sohla no feewi no feewi no feewi kadi Allah waɗanma jaam kona ɗum ko aɗa andi so wiyama joni ba kam joni ba ko ɓiɗɗo pullo kadi daraniɗo pulaku gila hanki tawi hannde ala kono noon ko ɓuuri wawde wiyede joni ba so wiyama joni ba tan wiyete ko politicien oɗon noon ko on tigui min garno ƴewde banggue ma eɗen gandi noon actualité oɗo aduna gonaɗo joni o leydi ndi ne jiiɓi aduna o ne jiiɓi joni ba en mbaykono ni mbaɗaɓe tan e frigoji walla less mumen leeli toon ndeeƴi hay goto yiyani hay goto nanani wonno noon aduna o koko jiiɓi politique o koko jiiɓi hay goto anda ɗo keɗɗon hay goto anda ɗo gonɗon kadi hande président Macky Sall wiyanno ni foti haalde o haalani tawa noon en ganda ko jogori haalde holmo jogori suɓade so tawi joni bani andi o ñumarimama haade joni en nani gorko gawlo wi oɗon gannodir kon sehilaɓe wasata taw o ñumarimama holmo jogori fawde eyyi mais to banggue politique en fait mi wona politicien heɓe ne mbaɗa confond noon min komi politicien walla mi wona politicien wona mais komi sehil politicien ji komi sehil président ko mawnam kadi ko neɗɗo jiɗɗomi neɗɗo mbo korsinmi aussi kadi neɗɗo korsinɗomi no feewi ko sehilam no feewi hande so mbeɗa haala e parti makko kanko waɗi donc mbeɗa yettamo mbeɗa duwonomo mbeɗa ñaagui kadi yo Allah hokkumo celal kanko e ɓesgu makko e debbo makko kadi mbiɗa welti kadi saɗa ha namno kam hakkundam e président Macky Sall hakkundam e président Macky Sall woni ɗon ko enɗam woni ɗon ko cehilagal woni ɗon ko fof woni ɗon donc vraiment ko faati e affaire amo foti haalde walla o fotani haalde maw haal c'est normal maw haal kadi Macky ko haali fof wonta ko jaam ko jogori haalde ko aussi wonta ko sensé leydi he ko jogori haalde ko kanko andi mbo haalata emo jogori wiide ko oɗo o waɗata te mbeɗa andi so wi ko o ko haalte ko fof ko haala tan ma yimɓe fof nde mo wi o donc yo Allah wallu mbo e toɓɓade kadi mo yimɓe fof jiiɗi o te mbeɗa andi ko ɗum Allah wallata mo hen kadi o miijima ɗum kadi nene hoore makko kono o wi ñande ndi tan mbo toɓɓotowo nene hoore makko ambo andi on o ñohananima hay soko seeɗa ñohanamin hen walla o ñohananimi o ñohananima ko deƴƴirta min de mi anda kono ala mo ɗaminiɗa kam mo jogori wadde kadi mbeɗa ɗamini hewɓe mbeɗa ɗamini hewɓe par ce que yimɓe ne keewi te kamɓe fof koɓe Sénégal naaɓe te kamɓe fof wawi waddeɓe walla goto tan waɗa kamɓe leydi ndi kamɓe fof koɓe sehilaɓe makko ɓira makko kamɓe fof koɓe mbadde ɓe liggodiri e makko kamɓe fof ambo andi ɓe hen goto fof ko wawi ambo andi hen goto fof ko wawa ambo andi kadi koɓe namni ko hen goto fof jogui hen droit namnaji ɗum par ce que ɓe Sénégal naaɓe mbeɗa andi hana ɗo aɗa andi ha ɗon so tawi jomumen ndi président Macky Sall mo cuɓiɗa fof ko on min gonen heddima ɗon en jii temedere neɗɗo darima ɗum ko hoolade président mum walla eyyi ko aduna o yaari noon c'est la démocratie en fait démocratie firti ko hono mbiɗa kawral ko ummoɗa galle ma gara mbetta kam gallam ko démocratie jibini ɗum par ce que neɗɗo sinno ko won leyɗele hay goto bettetake so ari bettami tan enen démocratie men oɗo yetti hande enen ko en jiiɗi yumma e baaba eɗen pamodiri goto fof ne jogui droit e goɗɗo o goɗɗo ne jogui droit e goɗɗo o ɗum taki noon hande ɗo jareten e leydi men ɗo eɗen poti farnade eɗen poti yettude leydi men jetten kadi président gardiɗo men hande o jetten kadi ko style mbo adde leydi men o jetten kadi oɗo démocratie mbo renforcé ha yettiɗo yettiɗo jetten kadi réalisation ɗi waɗi e leydi he
ko liggey leydi e ko eno yi leydi yarani eno dartori o wi ganda watta troisiéme mandat haala koye deuxiéme mandat fof ko jangde ko histoire ko jangoyte koko ƴeewoyte janggo donc ɗum ɗon fof ko addani men ko poɗɗo faanoreeɗo o yette e ɗum eyyi mbiɗa enden haa ɗo aɗa anndi heen haa ɗon ko en duttot tan seeɗa kadi caggal sabu joni joni nde kaldeten e gorko Gawlo Yaya Ngom o wi kine lamde wiyanma joni la classe ko hedde Gabon yen wadde joni ba a wi kadi an wona politicien ka sehil président ji somi wi noon tawata kona oɗo président tan président Macky Sall ala président ji rewnoɓe ɗo ɓe fof ka sehilaɓe holko addanma joni ba wona politicien yaade ha woni sehilaɓe e président eyyi wonno aduna jogui aduna ko Allah ko Allah jogui aduna mum jogui lawol ko watta yimɓe he ko jogui destin yimɓeɓe min nde garmi Gabon nde taw ton ko kawa men kawam hen gonen ɗo jooɗi wiyete ko Samɓurde ɗeɗo nehi kam taw ton ko kawam ne wiye Ceerno Demba Ayssi ko on nehi kam koye galle mum gonnomi kono Allah waɗi e par relation e par tan hoddiro Allah mi jokkodiri e famille président Bongo jokkodiri e famille président Bongo won ko Allah waɗi Allah noon kala ko waɗi ne tiiɗi kala ko Allah waɗi neɗɗo wawa hen haydara Allah yiɗino mi andaɓe ɓe gandami ɓe jiɗami ɓe mbaɗami e nder mabɓe ɗum Allah wanno ha ñallaga ha Allah waɗi ɗum gondumi e mabɓe ha gandami hen ha gandumi ko heewi komi andano e aduna Allah waɗi mi yeehi Gabon ha mi arti meeɗa wadde commerce ɗum kamɓe tan gandumi kamɓe liggotonomi kamɓe jadannomi kamɓe mbaddatnomi foof e ko noon yaari wadde ko noon yaari kirse so tawi en jaari banggue Gabon o joni ba so wiyama ne anda ko ɓiɗɗo pullo ɗo jeeɗa ɗo ɗon kadi ne anda moni joni ba waɗi ɗon mo ganduɗa so wiyama joni ba tan aɗa anda walla gandal ma haaɗi koye Dakar e diaspora o min komi ɗanni hen komi aventurier komi produit de diaspora comme tout aventurier Allah hokkam chance ɗannade huttani kam won dame relation ngaji andude yimɓe wona président tan ko yimɓe foof gonɗo président mbo wona président foof neɗɗo ko neɗɗo tan andude yimɓe noon e jogade yimɓe min cikkumi sa dañi on chance way kono aɗa jogui kaalis ha heewi ni way kono aɗa jogui galleji ha heewi ni min pour galleji am min ko yimɓe kaalisam ko yimɓe ɗum Allah waɗanimi mbiɗa yetti hen Allah mbiɗa yetti hen yayam mbiɗa yetti hen babam mbiɗa yetti hen kureji am foof par ce que ɗum Allah rokkimi relation ko ɗum Allah hokkuma relation kadi ko relation mo ganduɗa kadi ko relation biyeteɗo ko relation moƴƴo ɓe ganduɗa a meeɗa jaam feere hen e sehilamaɓe eyyi mais relation aduna no Allah waɗi e woɗɓe eyyi ɗum woni aduna c'est à dire Macky Sall so toɓɓima neɗɗo wi kam ko on Macky hooli te no wawi taw Macky ɓuurimi andude on no wawi taw on nde liggoto e gouvernement kanko waɗi ɗum ɗon no wawi taw ko dañi fof koye sababu Macky Sall no wawi taw so andama ko sababu Macky Sall wawmi tan ko rewde Macky Sall waɗa tan rewde koye Macky Sall ɗum noon joni ba so tawi namdama laamuji tati ɓenniɗo ɗi Senghor Abdou Diouf Ablaye Wade ha e Macky Sall ko laamu ɓurɗa hen yitade hoorema to banggue yitade hoore par rapport à quoi e banggue yitade hoore mum saabu ka joom yimɓe ka joom sehilaɓe aɗa neɗɗo saaha so tawi yiiɗi hunde fuggi damal bawɗo wonde ko somi winoma joni mbaɗa yiiɗi yiide président Macky Sall ne weeɓi e yamɗo somi winoma nden mbaɗa yiiɗi yiide Ablaye Wade ne weeɓanma somi wima mbaɗa yiiɗi yiide Kaari gueɗe goɗɗe ɗe noon haaltaki ɗo ɓuuri weeɓandema tan fuggannoɗa ɗan damal ya wujjuteɗe holkal damal somi wima noon fuɗɗi koye Abdou Diouf par ce que gandunomi ko Ousmane Tanor Dieng onno sehilam on iɗi waddimi risuade o e leydi he waɗi sehilam e Ablaye Matar Diouf donc min noon to banggue laamuji ɗi gandumi hen tan ko mbeɗa walla yimɓe no gandiriɓe kamɓe mbeɗa wallaɓe no ɓe gandiri yimɓe kamɓe kono min noon mi e laamuji fof kote wala hen fof dañmi hen tan mi yetti Allah ko jogui hen suso kono ala mabɓe mbiyami oɗo walli kam sona Macky Sall noon walli kam par ce que wonko Allah wonko fawata e ma jomum ara notoma e ko Allah fawma ko walluma ha Allah waɗa hen sutura woni mi sellani o nawi kam France o safri kam mi arti eyyi ɗo vraiment mbeɗa waɗa mo remercie hen mbeɗa yettamo kanko e debbo makko donc on ko sehil wona sehil ko dañata douleur Abdoulaye Daouda Diallo Ali Nguy Ndiaye ko sehilam o de ɓeɗo suɓaɓe ɓeɗe Cheikh Oumar Anne ko sehilam Cheikh Oumar Anne a faami woni nayo
ɓeɗon fof mo cohluɗa hen fof sa noddi ɗum noota mi heɓat ɗum Allah waɗi gonga wadde ko noon tigui joni ba Allah jarama a jarama ko namdenadema e kadi arnode ɗo e nokku ma o yidde haaldude e ma ko ɓuuri weldema e gurdam ma ko ɓuuri musde joni ba e gurdam muɗum mbaynoroɗen bandiraɓe fulɓe ɓe e émission men Arpotte ko ɓuuri weldemi e gurdamam walla wattidoro d' abord ko weeli ko eyyi ɓuuri musdemi e gurdamam ko ñande nananmi babam sankima deuxiémement ko ñande nananmi miñam dewɗo yam mo sankima Italie askida ɓuuri mettude e aduna par ce que pertumi ko ɓe ɓurnomi yidde e adunam babam kam jibinimi kami nehimi miñam cankiɗo ko min nehi ɗum kañum reweyam ɓuurimi welde e aduna ko dañde ɓesgu mi dañi sukaɓe e lawol normal mbanmi marié rewɓe jibimi ɗum sukaɓam e mariage te ko bandiraɓam mbiɗa welti hen par ce que sukaɓam hannde kañumen goni sehlaɓam kañum goni yaadiɓam kañum goni haaldiɓam ɗum ne welimi e adunam ɗum ne welma e aduna so wiyama joni ba wiyete ko Abdou Badi ko sehil mum kadi eɗen gandi kolle ñañoji fof pullo ne yiiɗi ɗum ne farnoɗo ɗum hol musique mo ɓurɗa yidde tan tawa saɗa yimanno ɗum joni aɗa wawi reftude hen bandiraɓe seeɗa beeli seeno aɗa wawi reftude yimde beeli seeno mbeɗa wawi yimde beeli seeno yimanen beeli seeno mbeɗa wawi yimde Polel Jeeri mo mbawɗa hen fof yim hay soko seeɗa bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV ne keɗima mi idoro Polel Jeeri par ce que Baba Mal hecci Abou Djouba o yiɗa hay goto dikka kom Polel Jeeri Polel Jeeri Polel Jeeri diwi time fulɓe jippima e subalɓe ha yettima e galle subalɓe ƴetti liɗɗi rokki fulɓe ɗum ko jimɗi e Baba Baydy Mal Aissata Samba Boubou Yacine arene kodda Abou Djouba de beeli seeno beeli seeno beeli seeno pullo nani ɗo ceete mbaɗanni kam Abou Djouba de Baba Baydy Mal ala koɓe danma e jimol mbaɗen ɗo gonɗa ɗo ka gonɗo seeɗa tan mi anda hakkille ma woni ko ɗo jiɗɗa yaade ɗo kono kam ala e mabɓe daɗɗum e jimol ɗum noon Allah jarama on jarama yeeɓiyankoɓe Pindi TV Allah jarama on jarama en calmini mawɓe ardiɓe galle ɓe en gaccataɓe saagon en calmini Daouda Moussa Dia o salminama o ñaganama moƴƴere Allah Harouna Moussa Dia en calmini Abou Hamsat Coumba Hamme aɗa andi on noon furnomi fuɗɗorade kono hande ala base sokirde jafoɗa noon mbeɗa salmina Daouda Dia Daouda ko sehlam ko miñam ko sehlam ko miñam mbeɗa yettambo par ce que ko waɗi ɗo ko ɗum woni wallude leñol ɗum ɗo udditta leñol ɗo taka leñol finde taka leñol nanede yo Allah jumno balɗe makko yo Allah ɓeydu doole makko nde ɗo feere nde waɗa yo heew kala mbawɗo waɗa ɗum yo waɗa ɗum mi yetta Harouna c'est vraiment mon ami et on est tout le temps au téléphone c'est quelqu'un de très bien mbeɗa wettaɓe mbeɗa weltaniɓe yo Allah junno koɓe mbaɗata ko amin voilà ko mbaynotoɗa bandiraɓe yeeɓoɓe ma jogorɓe heɗoyadema sehilaɓe yiɗɓe kala koɓe mbaynotoɗaɓe bandiraɓe ɓe ko ɓe yetta Abou Diop kankone ko poɗɗo yettede wonko waɗe leydi he sa yi ha debbo makko watti wadde no poos yimɓe question ngaji mbar baba no wildani walla Abou Diop wawi beeli seeno jangguɗa koye Abou Diop kankone wonko waɗi ɗum ko réalisation wiyete kankone yo Allah wallumo yo Allah junno balɗe makko ko sehlam ko mawnam eyyi ɗum bañoto ɗum noon ko noon tigui ɗum tigui o waynoto e bandiraɓe Allah jarama on jarama ilalliga garnoɗen ɗo ko galle Joni Ba mbason jalde noon jimɗi makko ɗi ɗum noon Allah jarama on jarama ha galle goɗɗo kadi inchallah rabbi ciao pulla ummoɗo pulla fota pulla ummoɗo pulla ummoɗo Sénégal fulɓe ndendinen pulla ummoɗo fuɗa Mauritanie ndentinen Arpotten